fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to tufde siiwe to kundela to patukono to teccana to jowolo to awoyna to ari funda ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamadou bocara kane to kay hayɗi ko taaɗi ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie ma en kaale jaltugol aduna ceerno amadou tijani mo ceerno mamadou bocara kane to kay hayɗi jaltuɗo aduna to zoyrata to leydi sénégal ma en jaa ha to touba hono hôpital kesoma haɗo inniraɗo hôpital cheikh ahmadou khadima ene yuɓɓina balɗe ɗiɗi taw ko journée ɓe mbiyata ñalli journée porte ouverte to leydi mali soma e leydi mali star oal mo leydi guiné faabima tigui leydi mali so fournisdeɓe woni tigui walliddeɓe to banggue kay neldudeɓe fodde 49 camion taw ko camion ngaji citerne dimduɗi kene qime ha million e temedde jeetere 49 ujunere fayi temedde jeegom litere gasoil to leydi côte d'ivoire ko accident mus ɗo waɗi e dow autoroute du nord banggue yamuskoro yimɓe nayo mbasi hen pittali men e nder ɓen nayo hen tato ko sénégal naɓe to leydi kabaruji men golam jaaberi ma jaa to ɗowlaji tedduɗe amérique ha to pakistan ha to leydi arabie saoudite ha to ukraine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadinɗo ɓala walla e danawal kala ceerno djiby sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno djiby sy ene safra rafiji rewɓe kewɗi ko wayno rewɓe wonduɓe dogan sitta fibroma kista rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe darottaki kala ceerno djiby sy ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno djiby sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde rafiji jeenayyi man yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno djiby sy e nder wittuji mum omo yiiti joni leggal walla leɗɗe safruji waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno djiby sy ene jogui leɗɗe so tawi o waɗnima fayande laabi ɗiɗi ha laabi tati wonande ɓen wonduɓe rafiji goragu ma jomum setto goragu mum arta hano hannirta ni hano wano e cagatagal muɗum ceerno djiby sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo jogui pegge e usula pegge ɓeydoje arsigaji pegge bonnoje dabaruji ceerno djiby sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno djiby sy ko laaɓaɗo listihara bawɗo ƴewgal so tawi aɗa yiiɗi yewnede ko indema inde nene maɗa wonande wonɓe europe wonɓe amérique ko 10 000 francs CFA woni ujunnaji ɗiɗi CFA neldata wonande wonɓe leydi mali leydi sénégal e zone franc CFA kala jomum en e neldata ko 400 woni 2000 francs CFA so tawi ko gonɗo mauritanie ko ujunere mbuɗu woni 1000 uguya ko ɗum woni ko neldatama walla carte crédit dokkama inde ma inde nene maɗa o haala ha cikka ko nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde oɗo saaha joni omo tawe to base makko tawateɗo to Djoum kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko numéro uji makko tawi ko numéro makko leydi sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82
so tawi noon ko yiɓɓe heɓdemo par whatsapp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andine kelene mum kadi wonde base makko tawateɗo to Nouakchott to legal netti ko base on e gollo ha joni ene tawe ɗon miñi ko bawɗo golle ganduɗo leɗɗe ɗi nunɗuɗo newiɗo sanne sanne biyeteɗo ceerno Alassane Sy on numéro téléphone mum mbatta ko 32 70 04 32 62 04 99 ko ɗum woni numéro muɗum 32 62 04 99 ko ɗum woni numéro ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini leggal ngal ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkoridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gorel teya ko haako moƴƴo ala rewan ala effet a wulna ndiyama ha wula jaw mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safa on neɗɗo joguiɗo AVC joguiɗo caɗele cardiaque mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoru neɗɗo mo ɗaɗi mum dongata ƴiƴam mum koyɗe musoje koppu misoji jaaɗa ha jotte koyɗe muma jokkata en ɗam yahata juma e jama jokkodir e gorel teya joni joni mbiya alhamdulillah sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yi toon kala rafi mo joguiɗa ƴeewa so tawi ene hawriti e gorel teya jokkodira e mabɓe sa yiɗi jokkodire tonggode gorel teya Moustapha Mbacké to Touba 77 631 71 68 so tawi koto kiidira galle ceerno Habous Diallo aki tawe ɗon 77 554 75 54 so tawi koto Libreville Gabon jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana 077 39 57 97 so tawi koto New York Abou Sokoral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngaydo sa jokkodire on numéro kala leydi ndi gonɗa maw totte joɗiɗo ɗon o 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya ko lekki ki jomiraɗo addi beele dañen jaam caforoɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo sappo e joyi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yidde en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen koto wuuro men kay haydi ɓesgu kay haydinaɓe no didorno e dendagal Nouadhibou naɓe ko noon kadi Zoyrat naɓe Nouakchott naɓe walla mbiyana ummal islam kala tawateɓe nder leydi Mauritanie ha tengti e fuutankoɓe ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna ceerno Amadou Tidiane mo ceerno Mamadou Bocara Kane mo kay haydi gonnoɗo e jillu muɗum oɗo saha kala e jillu mum jokkere en ɗam hakkude Nouadhibou faade Zoyrata ko ñande alarba ɓennuɗo noon ko ñande hen o ummi to Nouadhibou o yaɓani to Zoyrat nawnomo toon noon ko yettinoyde duwawuji makko e jokkoyde en ɗam
faade ɓesgu ceerno Mokhtar Tall tawateɗo to Zoyrat ko toon noon e nden jokkeren ɗam ko toon o hawre ladial jamma aseta beɗɗo hanki o jamma aset beɗɗo hanki aleta hande o ko hen tinti o yalti aduna toon to Zoyrat goski makko noon ummima toon ɓesgu men tawateɓe toon mbaɗi darde faydude no fewi ha mbawi dañandemo ambulance ɓe dañinimo kadi car walla mbiyana minibus e oɗo saaha joni noon goski nane lawol ummade toon to Zoyrat o wirete koto kay hayɗi dow inde ceerno Abou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en donima dendagal ɓesgu kay hayɗinaɓe kala dendagal seremɓe almudagal hayɗi kala ko noon kadi en donima ceerno Ndiaye Baro e ɓesgu muɗum to Nouadhibou e ɓesgu ceerno Mokhtar Tall to Zoyrat e ummal islam kala en donima ɗumen nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ma en ketto vidéo makko mo waɗi walla mbiyen natal ɓosowal ngal o wanno to Nouadhibou e so galle ceerno Ndiaye Baro e saaha kay o wonno e waynade gam yidde hollirde ko patuɗo to Zoyrat yettinoyde duwawuji makko قبل الوجود جنني قو أنا الوادان قبل بدايتي هذه جبنا عندهم هذه قو أنا لمدو سألنا جبيدي لوجيني سألنا جبيدي لوجيني سأعرف أم سمي أريد ماكو ما مي ودي إملا ما مي في ما في دمهم توكو أن ويندي توكو مين ويندي كلامو قدنا شارنا أنا هاري ما قدنا مي أمي هارم مي أدنا شارنا متوتنو وقت إكو جوجينو إكو أندنو إشارنا من بقى ko wana ɗum ko so Allah jaɓi ñande alarba garowo ɗo komi johowo Zoyrat sabu muññidde ɓesgu ceerno Mokhtar gandude ɓesgu ceerno Mokhtar Tall li am reyni e geɗe ɗiɗi noon mi wayri toon gila e gurdam makko ko yetti aduna ko sowto makko wonno nantinta ɗon noon ko ceerno men ceerno meɗen hono ceerno Kamila mo ceerno Ndiaye Baro to kay haydi to Nouadhibou ɗaccon haqqe kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni biyeteɗo El Hassen Wula Broues kañum wonno hoorejo bureau de l'union des éleveurs woni tigui feddere ndinde ɓen taw ko aynaɓe walla nehoɓe jawdi tawateɓe e nder muqaddade nder tawateɓe nder muqaddade Murtala Hazara o holliri tigui wonde o woppiti golle makko ha laaɓi o waɗi démissionné o holliri noon addinimo wadde démissionné koko fati kay e peccugol guura peccugol ñamde dabeje ɗe woni tigui peccugol jamde dabeje ɗe rewani lawol haydara e ɗum heewi anarchie ne heewi keedama heedagu o holliri noon kanko noon o wawa ardade hunde tawa peccugol mum rewata lawol fodɓe hebde keɓata so tawi ko ɗum noon ko ɗum saabi o démissionné golle makko ha laaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouakchott aseta hanki 14 duujal hitande ujunnaje 2022 sagata gorko goto kañum tigui tawa e ɓoggole dande mum ene welta e dow huɓere wonde mahede to leegal bitegal Darnaïm e nder Nouakchott soit taw andede noon so tawi ko battiɗo so tawi kadi ko battiɗo holko saabi omo warto walla so tawi ko baraɗo mo ligga ɗon ko wawi wonde hen kala police udditi hen losgoji mum jaƴƴi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to ak juge secrétaire général du ministère de la culture des jeunesse des sports et des relations au parlement Ahmedou Wula Kattera wondude e waali walla gouverneur mo région mo Inchirin hono biteɗo madame Itfatayla Mintou Mohammedine ɓe mbaɗi inauguré woni tigui uddidgol ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o woni poste taw ko poste radio Mauritanie udditaɗo to ak juge nokku o noon fewnama ha garɗi ha yaade jamanu waɗama matériel kesso pul no fewi jaaduɗo e jamanu matériel kesso pul jaaduɗo e jamanu e nder nokku hoy noon ene waɗi hen bureau ji ko wiyata bureau ji administrative ene waɗi kadi ko wiyete espace culturel ene waɗi salle taw ko salle de formation et de production ene waɗi kadi tillisa mawɗo no fewi mbaɗaɗo bien équipé wonande kay yoga e activité ji ɓe jiiɗata wadde toon
ene waɗi kadi ko wiyete salle VIP e nder hen kadi tawe hen studio ji ɗi baɗaɗi équipement mum ha timmi ene tawe hen antenne de division mawɗo no feewi nangowo kene qime ha 100 mètre carré to mbawɗa wonde kala 100 mètre carré to banggueji nayyi ɗi kala aɗa wawa nangude mo ha no hannirta ni ene tawe hen kadi émetteur mawɗo no feewi mo 1000 kilowatt e groupe électrogène mawɗo no feewi jaaduɗe jamanu so tawi kay courant kuppi ko ɗon e ɗon huɓata ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tawateɗo e oɗo saaha jillu muɗum to Abou Dhabi woni to Émirats Arabes Unis tawi nayumu toon ko yettinoyde duwawuji makko jaltugol aduna hoorejo leydi Émirats Arabes Unis o tawdiri toon noon e nando makko sehil makko Emmanuel Macron hoorejo leydi France ɓe joddima toon noon aleda hande o ɓe joddima toon ɓe mbawi yewtidde ko juuti no feewi ko fati kay jokkodirala moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi e yidde kadi ƴewde hol peeje kese ɗe ɓe mbaɗata e kala saaha ñastade galle cihlagal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ene tawtora jonde nde noon Mohamed Salim Wul Merzouk kañum woni jagorgal kalfina ko fati e gueɗe caggal leydi wondude Ismaïla Wul Cheikh Ahmed on kañum woni directeur cabinet makko wondude Mohamed Wul Ahmedou Salem kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie to Abou Dhabi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen lemra bota Wul Bennahi kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fati e jeegu kadi fati e julagu e mbaylagu e nder leydi Mauritanie gonnoɗo e jillo muɗum to Burkina Faso aseta hanki o jofi ɗo e nder Nouakchott lamrugo leydi ndi o yano noon ko tawtoriyede batu ngoɓe mbiyata sommet extraordinaire des ministres de l'industrie de l'état membre de l'organisation africaine de la propriété intellectuelle woni catala bitegal o API ko ɗuma ko nguna batu noon ko ɗum tigui o yano tawtoriyede batu ngu noon waɗi koto Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen no mimata leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena aseta hanke sappo e duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kañuma wonno ñalawma taw ko manditare jaltugol aduna moɓe mbiyata père fondateur gendi Mali biyetenoɗo Mamadou Konaté Choukela Kokola Mayga kañum woni hoore jagode laamu sabbodude leydi Mali o tawtorama noon ko kanko kadi waɗi président woni kanko ardi oɗon cérémonie kanko ardi oɗon cérémonie ko ndeɗo manditare noon kañum watti manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e jeegom ɓiwol lawol woni 66e édition woni lawol woni tikka waɗi duuɓi capanɗe jeegom e jeegom ko kanko biyetenoɗo Mamadou Konaté Mamadou biyetenoɗo kanko biyata Mamadou Konaté ko yaltuno aduna kono cugela mayka ko gala mayde noon holliri tigi wonde manditare nde kala hitane ma wattu mawninede hano hannirta ni taw kadi ko laamu ngu hoore mum kañum jogoto nde ɗon manditare Mamadou Konaté noon siftinde on yaltuno aduna ko ñande aljuma 1 lewru mai hitande 1950 e jeegom ɗum hawruno kadi ko yaha nder lewru korka teddundu ha joni ko leydi Mali keɗoɗen laamu transition ngu leydi Mali ɓe poofi fofago mango no feewi caggal kay nde laamu transition ngu leydi Guinée felliti kay fabadeɓe to banggue dépentudeɓe ko fati e carburant ha tengti e gasoil 49 citerne camion citerne dimduɗi gasoil ha teddi kanji kala koɗi dimdi ko ene qime ha million e 749 ujunere 600 litre taw ko gasoil ɗi ummima Conakry kanji kala noon ɗi jettima to Bamako lamorgo leydi ɗi ko société Star Oil tawi ko signor mauritanien goto dillowo e nder zone biteɗo yimowa tawi kadi ko société makko goto tawteɗo to Guinée ko kañum tigui fournissa leydi Mali ko fate oɗon carburant laamu transition ngu leydi Mali e wondude laamu transition ngu leydi Guinée ɓe cifodiri sifande noon wonde kay leydi Guinée ene wallitaɓe ene ravitayaɓe ha ujunnaji 2 métre cube taw ko gasoil ko guila aljuma noon dépotage o fuɗɗi e nder Bamako ɗiɗon camion ngaji citerne jettima e nder Bamako guila aljuma ɗi puɗɗima ko wiyete dépotage woni tigui sarwude carburant o e nder station ngaji kewɗi tawateɗi e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Mali keddoɗen Abdoulaye Dicko ko kañuma woni directeur général du domaine mo leydi Mali o heeɓi jettore e manor ummorade e ministre makko saabu kay golle paydude no fewi ɗe golli kanko e gollidiɓe makko e koppereje kewɗe no fewi ɗe won nanni kay milliard uji kewɗi ɗi won nanni e boñ taw ko boña laamu leydi Mali e nder ɗiɗo lebbi tati gadani woni premier trimestre de l'année 2022
laamu ngu noon wonno prévision muɗum woni tigi ɓe joofino ɗiɗo lebbi tati gadani wonde kayma domaine on nanu no gase 23 milliards 455 millions 242 500 francs CFA ɗum woni ko laamu ngu joofino woni prévision mabɓe kono noon kanko directeur o wawi nanude boñe 31 milliards 832 millions 717 mille 978 francs CFA ko ɗum woni ko nanni e nder ɗiɗo lebbi tati woni tigi taux de réalisation makko yettima ha 136%. hono Brahima Kamena kañum woni ministre de l'urbanisme de l'habitat de domaine de l'aménagement territorial de la population o windi ɓatake on ɓatake noon ko waddemo félicité jarnudemo e yettudemo e mandemo e mantudemo kanko e dendagala gollidiɓe makko kanko directeur domaine o kala ɓe kolliri noon wonde 60 o e kolliri ɗon kappereje noon hen 70% ummi tigui koye société ji miniére hen 8 milliards francs CFA noon koye foncier ko hen ummi kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi yimaɗi koto leydi Sénégal paadene ulimata kana koye mawɓe landa witeka PDS landa ka Abdoulaye Wade ardi kanko noon ko conseillére municipal e nder commune mo Grand Yoff mo Dakar o holleri noon o natti yitade hoore makko haydara e nder kaɗo landa witeka PDS ɗum waɗi noon o holleri o démissioni o yalti e kaɗo landa ha laaɓi o holliri noon e nder ɓatake makko démission ngol nde hen noon omo yetta hen omo manta hono maître Abdoulaye Wade gonɗo foof makko tawa kadi ko dariɗo gurdam mum foof gam yidde kay yo Sénégal ɓamto yo Sénégal ƴellito yo Sénégal kadi wona e deejere ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Diame Guéne 145 galle koko menace wonande kay helede woni ko wiyete démolition ɗum noon ko caggal ɗina galleji noon teskede kay wonde koɗi illégal ɗi goni tigui koye occupation illégal koye mahaɗi e nder terrain ngaji taw ko boowe janane ɗum noon kamɓe noon joom ɗin galleji ɗemniɗi helede ɓe mbaɗi fedde ɓe tafi fedde noon nden fedde ɓe mbaɗi enago faade Macky Sall hoorejo leydi ndi ne fabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi kay koɓe eggine galleji ɗi ko adi ko galleji ɗi ne kele ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Farba Ngoma ko maire mo Agnam Meeje o yonnani hay cetta kay e golle ɗe oɗon biteɗo Barthélémy Diaz maire mo Dakar waɗi kay ɗeɗo balle so ummade kay bureau ji mum ya ha to direction générale des élections hollirde toon mette mum wadde toon dukoje mum e hollirde mette mum kay ko fati kay e listuji muɗum listiji yewni askani ko holliri kay ko waɗa saaha joni ko wiya tigui ko invalide kanko Farba Ngom noon holliri tigui ko fotino maire mo Dakar fotani tigui wadde gueɗe baɗini sofde ɗum noon on waɗi erago kanko Farba Ngom faade dendagal ɓen tawateɓe tedde liste woni ardiɓe listuji tawde listuji yawni askani e nder Dakar kañumen kala ne mbawata yafnade ɓesgu leydi Sénégal kala jafno kadi ɓeɗon witeɓe DGE woni direction générale des élections e ɗeɗo gueɗe kamtotoɗe no fewi ɗe Barthélémy Diaz mawɗo mabɓe waɗi e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal to Touba hôpital kesso inniraɗo hôpital Cheikh Ahmedoul Khadim ina yakori kay yuɓɓinde balɗe nayyi woni 48 heures porte ouverte wonande kay on hôpital guila kay yiɗɓe arde safrade ha yiɗɓe arde wiccidde andude tigui ko woni e nder oɗon hôpital kala ɗum noon ko balɗe ɗiɗi woni 48 heures ma ɗum wadde e nder Touba koto Kaolack paɗen hoorejo leydi Sénégal tawa kadi kañum woni mawɗo landa APR woni alliance pour la république kañum kadi woni mawɗo Benno Bokk Yakar o suuɗima noon e oɗo saaha joni tedde liste to Kaolack o suuɗima tedde liste Kaolack o suuɗima biteɗo Aminata Touré walla mbiyana Mimi Touré ordini ɗum tigui tedde liste national Benno Bokk Yakar mo Kaolack yimɓe e yaadiɓe Aminata Touré kamɓe kala noon ɓe kolori hen weltare mabɓe no fewi fedde sehilaɓe Ami Touré walla mbiyana Mimi Touré ɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓen jeeyaɓe APR e jeeyaɓe Benno Bokk Yakar kañumen kala noon nde mbawa tigui darade ɓe mbawa kamɓe kala hedde caggal hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ɓe keeda kadi caggal choix moɓe suɓoto kay wonande kay taw ko choix makko au niveau national e local kala ɓe kolliri kadi maɓe daro no doole mabɓe ponno e nder falde Kaolack haaɓe mbawa rokkude oɗon mo Macky Sall suuɓi tedde liste ha wawa hebde polgu taw ko ngu alda e guule ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ene kewi kala subaka huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to morosa Covid 19 yarata ɓe kolliri noon aleda hande
hannde o wonde nder waktuji no gasinayi cakkitiɗi ko ujunere temedere capanɗe nayo neɗɗo woni ko holkisa e nder holkiso he noon hen nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 kamɓe nayoɓe kala ko communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe nayo kefti cellal men paati galleji men hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi leydi sénégal ne yaara doggol winditiɓe coronavirus capanɗe jeetati e jeegom ujunere fayi capantaro en jeenayo neɗɗo so tawi noon ko hettuɓe cellal men ko capanɗe jeetati e nayyi ujunere e capanɗe joyyi e jeenayo so tawi ko ɓe rafi o yooɓi pittali men ɓe jettima ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegoma ko hawri ala diala so tawi noon ko heddiɓe ñalawma hande juuɗe safforoɓe nder jogli leydi e kala tinaɓe wonduɓe covid 19 koɓe 17 so tawi koko fuɗɗi ƴettude ñakku men tugui ko mboros o naati leydi ndi walla tugui ko ñakku ngo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima million ene fayi temedde nayyi e capanɗe jeegom e jeetati ujunere ene fawi temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakku men e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi sénégal kettoɗen jeena ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men Amadou Kébé salamu aleykum bandiraɓe weltare tv on calminama on juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi monsieur maire Ousmane Sonko ina wayno o yaɓɓi koyɗe makko hanki e nder boli Ziguinchor o affaire taliji inniranoɗi e faraysiyankoɓe inɗe mumen hen taliji joyi kadi walla mbiyen kalluji joyi o sansi inɗe mumen so tawi ko tali mawɗo biyetenoɗo tali général de Gaulle o wahliti ine nde o watti ɗum tali o ko tali jamma tali jam so tawi ko tali goɗɗo ina wonno ɗo ina wiye Rue François Xavier o wayno kadi o sansi kadi nden inde o watti ɗum kadi tali kawrangal ina wayno ñanden kadi taliji joyi o ittino inɗe mumen e inde inniranoɗo inde farayse o watte inde yimɓe leydi ndi ɗiɗo tati keddiɗi ɗine kadi goto fof o inni inde muɗum hen goto o wi ɗum ka suumay keɓ o inni ɗum ɗemgal mabɓe woni jam ñalli to mba jam ñalli toon on ko tati ɓiijo goɗɗo o wi ɗum oɗo tali o inniri ɗum e yimɓe leydi mabɓe ndi holi ɗon Émile Badiane o inniri ɗum on ɗon tali ɗum noon eɗen gandi o wi rond-point ngaji ɗina kadi nanɗo mawo woni hen o sansata inɗeli mumen e école aji ɗine kadi mawo sanso inɗeli mumen eɗen gandi rond-point goto nan ɗon wiye rond-point Amadou Belalli e rond-point Rue Zavalier e rond-point wonde oɗo en Jean Paul II e rond-point Kande e rond-point Garage ɗi fof inni ɗumen o wi so Allah jaaɓi goto fof maw totti ɗum inde muɗum e ɗeɗo balɗe garoje alhamdulillahi rabbil alamina jettoɗe godani Allah yimɓe hanki noon beltima hen no fewi ko ari wondude e makko ina belti no fewi kanko oɗo maire Ousmane Sonko en mbino Benno Bokk Yakare wonkoɓe kaali ina wayno ɓe mbaɗi hanki réunion mabɓe ɓe mbi liste national o hade ko duuɗu ka woni toon département tan ɓe jiyani toon eɓe kalana noon kamɓe Benno Bokk Yakare wonɓe ga henna ɓe eɓe jogori wodde e assemblée woota sanction woni ɓe mbasa wotande Benno Bokk Yakare ɗum ɓe mbaɗi ɗum hanke haalirde mabɓe ina wayno journaliste ji ɗi foof tawtorama e haalirde mabɓe nde tuggandema 3 heures kikiɗe ha heɓanma 5 heures kikiɗe ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗo fewani ɗo moƴƴi ɗum waɗi kamɓe foof ɓe mbi e ɗemɗe mabɓe yoɓe appere koɓe jogori wadde mum ko jogorani fewde ɗo moƴƴi so tawi en umima ɗon eɗen gandi Pastef naɓe kamɓene eɓe gondi e golle ina wayno won maire uji départemental Ziguinchor e Goudompa won yantuɓe e mabɓe alhamdulillah rabbil alamina kamɓene keewal mabɓe eɓene puɗɗo dañde noɓe jiɗiri ni so tawi en jeehi wuuro wiyetengo Aseli e banggal to e département Oussouye eɗen gandi won gorkajo goto tawaɗo ina haɓɓi e hoore mum e lekki en ganda kanko haɓɓi Allah ko kaɓɓaɗo ɗum noon sapeur pompier nde nan ɗum hanki kamɓe foof ɓe nooti yaade toon ina wayno ɓe udditi enquête ɗeɗo balɗe ɗiɗi Ziguinchor naɓe ne gonno e caɗele ko fewte batte mbarude tew
ina wayno correspondant men nde yi ha tonde namdi to daral to ɓe mbi ko nayi woni ko ngala nayi ummotono ko mali frontiére koko ferma joni noon frontiére koko ferma kamɓe ɓe mbawa tan dañde ko par naggel e dow nayi ɗi ne seeri ko jaranno 60 ujunere so watti soodede 120 ɗum soɓe jeeyi ala koɓe dañata e buuseɓe ala ko dañata hen en jokkodiri e buuseɓe noon hanki ɓe mbi ko ɗum ɗon yoɓe gandu kam so tawi tew ngu ari koko ɓeydoto ɓe piniri subaka he ɓeydude nguɗo tew kilo gonnoɗo 1.7 ɓe daroyima hande kilo 1.8 taw ko kilo wonduɓe ƴiye ɗum noon weltare tv musidɗo mon ahmad isaga keɓe gorko mo mbotto ballal zig fm sappo e wite jokkodirde e weltare tv Ghalii Abuu Bah en calminiɓe en juurima dennangal bandiraɓe yallah ko en walde jaam allahumma amina seydi keɓe seno umima to Ziguinchor koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen ñande alarba ɓennuɗo o ko accident musɗo waɗi e dow lawol e nokku to ɓe mbiyata PK 82 tawa koye dow lawol jawgol ɓe mbiyata autoroute banggue rewo woni autoroute du nord accident o noon waɗi hen mayɓe nayo tawi ɓen mayɓe nayo hen tato ko Sénégal naaɓe e nder ɓen Sénégal naaɓe tato mayɓe e nder ɓen Sénégal naaɓe tato mayɓe noon hen goto ko mennoɗo wonde cadre taw ko cadre banque biteɗo BCA o accident o noon ko auto camionnette mo hinde kiya ko kañum felɓodiri e auto particulier koye auto particulier o noon ko hen Sénégal naaɓe tato ɓe gonno ɓe ummino noon koye wirwinde to Yamoussoukro saabi accident o noon mbiɗen ko camionnette mo hinde kiya dimdanoɗo marchandise dogatnoɗo essence ummade Abidjan fade Yamoussoukro ko kañum poneyal mum waɗi crevaison woni tigui fetti fusi ko ɗon tigui o pi to place makko o wawi mabɓoyade oɗon auto particulier mo Sénégal naaɓe jolno auto o wawi on auto noon o felmi ɗum yanoyi yalti goudron ha mabɓoyi e baltola gotol ko hen Sénégal naaɓe tato mbasi pittali men kiya o jolluno mbiɗen ko yimɓe ɗiɗo o rimdi ko marchandise yimɓe ɗiɗo ɓe noon ɓe gañinoma hen gañanɗe musse no fewi ɓe nawanoma to cuuɗi Cafri taw ko centre hôpital centre woni hôpital moɓe mbiyata hôpital Jean Baptiste Boddo tawateɗo nder leydi Côte d'Ivoire e nder ɓen ɗiɗo gañiɓe noon hen goto hollirama yalti aduna on paami tigui woni mayɓe nayo bilan o ko mayɓe nayo so tawi ko Sénégal najo gollotnoɗo e banque BCA o jaltuɗi hen aduna omo wiyetno Papa Faye ko aseda hanki sanga 14 heures wonno ko wiyete levé de corps makko to nokku biteɗo isogef ko gartirteɗo noon to leydi Sénégal ko toon ɓe mbirnote kamɓe Sénégal naɓe tato kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji tentuɗi Amérique pudɗoɗen aseta hanki o 1 duujal hitande ujunnaji 222 ko sagata gorko goto tubak woni boɗejo jaro duuɓi 17 kañum naati e nder supermarché goto tawi ko supermarché alimentation jeewo ko ñamete e nder wuuro witego Buffalo omo jogui fetel makko mo hinde mitraille mo hinde omo jogui fetel makko mo hinde fusil d'assaut omo fella yimɓe tawa kadi o toɓɓata ko ɓaleɓe tawateɓe e nder oɗon supermarché hollirama noon fodde yimɓe 10 mbasi hen pittali men tato waɗɓe mbarmi hen ko ɓuuri hewde hen e nder ɓen 10 mayɓe e tato barmuɓe hen jeetato hollirama ko ɓaleɓe on paami tigui ko gañgu ko fiyande taw ko fiyande gañam tumagu walla mbiyen leñamaji woni acte racisme ko ɗon e ɗon noon nanɗon ɗo noon dadiɓeɓe nanguimo ha tiiɗi e oɗo saaha joni omo tawi e juuɗe police ɓe hinde FBI losmoji nana uddita hen o ari noon komo heɓli keblugol mawgol no fewi saabu o ari komo waɗi gilet de pare balle omo waɗi kadi teni militaire tini baɗon tini militaire ni omo waɗi casque makko casque o noon ne waɗi caméra tawa on caméra noon ene jokkodiri e réseau internet omo filma ɗum tawa dendagal gueɗe ɗe waɗata ɗe kala ene wawa yaltude direct e internet beele yimɓe ne mbawa darde ɗum koto Pakistan paaɗen to Pakistan noon e nder jeere wuuro witego Wazistan en taweno gas 2 kilométre keerol hakkude mum e keerol leydi Afghanistan ko janggu waɗi warto woni kamikaze kañuma waɗi toon ko sagata gorko goto ɓorniɗo gilet tawa gilet o noon waɗi bomboje e pettoje ko on tigui fettini gilet o fettiti hen o wasi hen fittanu makko e saaha kay o werla jollunoɗo militaire uji wirtanoma hollirama yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men ɓen jeegomo ɓe o yooɓi pittali men hen tato ko sukaɓe tokos ɓe yaroɓe duuɓi 4 fayi duuɓi jeegom taw ko jamburu duuɓi 3 fayi duuɓi 4 fayi duuɓi 11 mbiɗen taw ko jambureɓe tato heddiɓe ɓe noon ko militaire uji koto leydi Arabie Saoudite paaɗen suudi Amarkan ko suudi Aramco ko société pétrole mo leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui aleda hande o weltare mabɓe mawde
no feewi caggal kayde ɓe keeɓi gañaari woni bénéfice kewɗo no feewi bénéfice noon mo walanteɗo Allah kene qiime ha 82% tawi koye nder lebbi tati ɗiɗo gadani e hitade 2022 ƴeno bénéfice noon hawri tigui koye saaha kay prix pétrole barigal pétrole ngabbi no feewi ko ɗum saabi noon ɓe keeɓi bénéfice kewɗo no feewi ɓe kolliri noon oɗo bénéfice moɓe keeɓi e ɗiɗo lebbi tati gadani ndiɗo hitande ene qiime ha capantati e jeenayyi e feccere milliard taw ko haalisa dollar oɗo sahara wane koɓe keɓno e bénéfice hawruno ko nogas e goo piccal jeeɗiɗi milliard haalisa dollar koto leydi Ukraine uddirten kabaruji men hande waɗi balɗe capanɗe jeetati e goo ko leydi Russie diwi kay soppidi e nder leydi Russie ene waɗa toon gueɗe kamtude no feewi ha joni noon dadiɓe leydi Ukraine nana jokki kay habtade jogade ɗamamuyo kay ma keppolgo dow leydi Russie hollirama noon dadiɓe Russie noon dadiɓe Russie yimɓe hewɓe noon hollirama tigui taw ko jamboreɓe dogo moltu en ummima e nder ngoɗo wuuro witego Mariupol jettima e nokku biteɗo Zaporozhye hollirama kadi e yimɓe dadiɓe leydi Russie noon dadiɓe leydi Ukraine daari no feewi kay hebde mataɓe keeɓa polgo e yidde kay hadde ɓeɗon dadiɓe leydi Russie heftude ngoɗo wuuro witego Donbass musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonggol non kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé ketki malaki jaam ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Blay Sar yo jaam Allah jogomi jogo on